lefol men ɗimmol taro deftere mi woni no walata nde boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Sara Ndogu yo Allah yommo moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo, en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadou yo jam e kisal ngone mo. Natirde silto hitande 1996 ɓaleɓe janguɓe jeyaɓe e direlle Flam doole jeytare Afrique e Mauritanie cakti windande titorinde wulago ɓalejo Mauritanie kiiɗaɗo. E nder nde windande ɓe mbeñi tugade e geɗe goɗɗe e limoje dendagal peeje politique faggudu pinal e kalis politique paltor leƴƴi e joñgol ɓaleɓe e Mauritanie. ene laaɓi wonde ko Mokhtar Ould Daddah e kippu mum lelni o politique ciini ɗum e duuɓi 18 hakkunde hitande 1960 e hitande 1998 hayso tawi noon o heɓi kattude makko ko hakkunde septembre woni silto hitande 1996 e décembre woni bawte hitande 1991 hayso tawi noon ko colonel Wultaya e kippu mum ciinugol kersinigol ƴiiƴiwol jumtugol e jaɓɓugol jojjande aade ngol meeɗaka andede e nder leydi ndi. kono on politique añam guragu sinira koye ƴoyre mawnde ɗum waɗi e nder leydi ndi ko janguɓe seeɗa paamimo no feewi to caggal leydi hay goto e wadduɓe hakkille e Mauritanie ɓe paamanimo hayso tawi noon ko politique war hoore wonande ɓaleɓe Mauritanie. holi ko saabi ɗum geɗe ɗiɗi caabi ɗum hen geɗal ko nderal ngala ko politique caggal leydi. Ould Daddah nawdiɗe e nder ƴoyre e sifa duumiɗo haade cuddi mbundi paltore e joñgol leƴƴi ɓaleɓe to nder leydi ndi addanno yimɓe sikkude wonde leƴƴi ɗi ina jerodiri wonde ɓaleɓe ɓe ene jeytora e jirgol geɗe leydi ndi ko feere lelnade toppita rewrude e politique ɗigguɗo ɓetaɗo nder kalfingol geɗe politique e juɓɓudi laamu. ni woni e laamu Ould Daddah eɗen teskotono keewal ɓaleɓe e nder juɓɓudi ciinori e ñaawori ɓuri ɗon boom funti o nawama ha yetti kalfingol ɓaleɓe wonɗin postoji tengtuɗi ko nandi e jagordu ndenka leydi horagu suudu sarɗi jagordu geɗe caggal leydi walla jagordu geɗe nder leydi. e nder laamu Ould Daddah o politique funti ƴelgol kalfingol golle ciiniraɗo haqilantagal mawgal jeeno ko e sifaji dowrowi aadaji politique en Mauritanie ni woni yidde wonde e hooram hooragu e beebgol dawnude yoga e hohoɓe ɓaleɓe e on saha balliti on politique yumtude elle wonno faaro yoga e jagge ɓaleɓe janguɓe ko min tan walla hay goto gonka heddiɓe ɓe elle waƴano hay goto
ko yomi heccan. Ko ɗum jibini yondinaare e ngolotinon politique mbasorkon jomum en cikka ko nemiɓe, hankadi jejjita ko ɓuri himmude ko so kuccam leñol no woruno ngam ngottilade ha tiiɗa tan e hande e ko ala fayida ko. Ni woni fonnoɓe daranade nafoore leñol ɓe hono janguɓe ɓe mboynima nafooje maggol ɓurɗe mawnude ɗe. To bange caggal leydi Wuldadda ƴelliti diplomatie bangyo bam gaddanɗo Mauritanie waddude e leyɗele kewɗe jokkodire tiɗɗe, jokkodire gollodiral e keedigal moƴƴal mbaɗama e leyɗe ɓattiɗe ɗe fof ha heddi Maroc mo ala nde heɓtini ndimagu Mauritanie so wona e hitande 1969 duuɓi 9 caggal nde heɓi jeytare mum. Mauritanie waɗi hoore mum hakkunde leyɗe Arab e leyɗe Afrique ɓaleejo eti darnde mum hande dartiyankore so wonde jokkorgal hakkunde nokkuji ɗiɗi. Ala fof mande diñorde e nder politique Mauritanie caggal leydi addanta neɗɗo sikkitade politique guuraniɗo leyɗe Arabeɓe e dow leyɗe Afrique ɓaleejo. Ala fof mande nder politique caggal leydi addanta neɗɗo yiide e nder leydi ndi añam guragu dowla ko gonga gonnongu e pewfeɓe. Neɗɗo gonɗo boowal tugnotoɗo e politique caggal leydi ngam sunnade politique nder leydi wawano yiide o kawis, wawano yiide ngal luural hakkunde politique caggal leydi e politique Mauritanie nder leydi, dewgol jokkodire jerodirɗe hakkunde leyɗe Arab e Afrique ɓaleejo to boowal e ciinugol nder leydi politique paltor fewde e ɓaleeɓe, jotodire ɓurodirɗe hakkunde leƴƴi Arab berber en e ɓaleeɓe. Hol darnde yimɓe mbawno yakorade caggal leydi ina daro faade e politique paltor leƴƴi gonnoɗo e ƴellitade e nder leydi he hay darnde wotere. Ha tengti noon kadi ɗum yaadano e sato politique windere nde e on saha windere nde wonno taw ko e kitale 1960 inde woɗɗi no feewi ma tawni amnotako arde e hakkillaji miijade waɗɗinde nargol e gueɗe janane. Hay sinno jojjanɗi aade ene jeyano e goƴaji leyɗe hirnange. Caggal nde dokki leyɗe Afrique ndimagu mumen ko wadde feere beele ardiɓe Afrique ene defto ɗumen kono wona toppitade caɗele koddigal hakkunde leƴƴi bawnoɗe feeñje. Leyɗe hirnange molotono ko caggal fimde basgol nadde e gueɗe nder dowlaji. Ɗe cali yiide bonandeji politique hohoɓe Afrique mbaɗanno ɗon ɗo ɓe lundaki ko ɓe kewano wadde nafooje leyɗe hirnange. Wadde ko ardi fof ina waɗɗino e idiɓe lorede ɓe hono ɓaleɓe e tippudi paltor darnetenodi e leydi ndi jertinde e dartorade lawno doole mumen potirno e sifa duumiɗo nyaw añam guragu ngu. Kono hay dande wotere nanaka ina darto ndi tippudi
ƴuuñannondi walla hadde ɗum ƴellitaade e nder dendaangal cenɗe ngurdam leydi ndi gaaga sengo jangde ɗo ɓaleeɓe mbawna jangde arab. hohooɓe ɓaleeɓe ɓe e on saha alaa fof nde endi salaade ko duumi so wonaa gollal gootal mawngal beltinowal wongal holliteede ɓesnguuji garooji gollal daartiwal jagge 19 ɓaleeɓe siifnooɓe windande andiraande windande 19 caggal dille leñam leñaagu e hitaande 1966 dille gummorinooɗi e aarabinde jangde hakkundere. Dumunna gadiiɗo jeytaare o ñande 28 lewru novembre hitaande 1960 joopaaka heen. Gila law daade Igo of dental kuɓtidingal jibinande daande maayo cosangal ñande 31 lewru Mboy hitaande 1957 to Ndakaaru. Kam e fedde UNM dental ngendiwal Mauritanie jibinangal e lewru morso hitaande 1959 jeenongal e cate PFA herto kawtal Afrique nananoma. ɗe pelle ɗiɗi paami lawtanaji beeyoji dow leƴƴi ɓaleeji Mauritanie e nder koddigal e nder dowla gooto. Fedde UNM nde daraninooma bom jeegol Mauritanie e nder fédération Mali dendinnoɗo Mali e Sénégal e hitaande 1959. Sikki ala caggal jeytaare ko nde windande suurtannonde bangyo bang kuccam politique leñam lemejam ɗam wuldadda ƴefti wonni golal gadanal juɓɓungal ngal ɓaleeɓe mbaɗi ngam dartaade añamguraagu dowla. Duuɓi 33 caggal caaktugol windande 19 ɓe e hitaande 1966 nde windande semde to bange politique ina lutti yaadude e ngoonka hannde ka. Kawle hitaande 1967. Mborosa añamguraagu mo yonta wuldadda naannuno e nder tippude dowla wattini ko naatde e kono ngendingu ko neɗɗel ɓaleejo ƴettirte heen hankadi kadi naatɓe heen ɓe ko paddule mbaɗa yeeso mumen ngam hadde ɗumen ŋabbude haa tolno koninkaagu towɗo walla kam leeltinde ɗumen. Ñande kala koninkooɓe ɓaleeɓe ko haɗeteeɓe yaade heblo jaarugol mumen yeeso koko leeltina ko luppinteeɓe e kawgelaji kadi. Naannugol e hitaande 1967 ɗemngal arab e kawgel berwe capitaine alaa ko wonno faandaare mum so wonaa hadde beesuuji ɓaleeɓe wonoyde beesuuji towɗi. So wonaano ɗum holno faamrete baawnugol kandidaaji ɗi jaabaade naamde e nder ɗemngal ngal mbaawa hiɓindaade e nder jangde mumen l'école ngal wonaa kadi ɗemngal ngal kebliraa e koninkaagu. Tungitingal dow kadi huunde e koninkooɓe ɓaleeɓe haa teŋti e beesuuji ine tuume wonde añamgureeɓe.
ene hasi ko ɓen wattunoɓe añamguragu aada mumen e nder golle mumen ñande kala ko kañum en ko jalni warata no wireteni takkatnoɓe wonde añamgureɓe. Ko e ka gonka politique e haqilantagal kuftidingal goomu tokosu sukaɓe besuji jeegom e gardugol lieutenant Sar Amadou pelliti sosde e hitande 1985 juɓɓudi kono cuuɗingu ina jeeno e ngun goomu besuji lieutenant ji Sar Amadou, Ba Abdoul Quddus, Si Saydou, Ba Seydi e woɗɓe. Fandare ngun goomu ko heptude laamu so gonka ka henanima ɗum ngam artirde jerodiral hakkunde leƴƴi pirtangal ngal. Kono ɗawre ɓeydoto nonde ñande kala mettere ɓeydoto nonde huftidinde koninkoɓe ɓaleɓe mbawni cuɓogol hakkunde geɗe ɗiɗi heñorede. Geɗal gadanal ngal ko keddogol e miijo goomu ardiɓe ɓe gila e cosgol mum hono maade juɓɓudi kono tindi e tolno gendi ndi tafde seeɗa seeɗa e dow ngorondi tindi doole bawɗe so saha o heedi heptude laamu tawa ene yanana so ummanima ɗum ma laato. So wona ɗum so waklitere politique luggere waɗi ko wayno diwɗugol laamu wonde doolal ngal hay hunde wawa waɗede tawa tawaka pangal teskede. Ciinugol ngo miijo ina ɗaɓɓuno muñal e saha juɗɗo ha tengti noon kadi e taylare e ngo ɗaɓɓuno kattanɗe juɓɓudi ɗe ngaadoraka ha tengti noon kadi sikkitare e ñukinagol jeyano ko e peeje gardugol e nder konungu. Hay so tawi ko ɗum laawol cattugol rewde no feewi sabu gonka gonnoka e konu he ko kamu wonno feere ɓurde yaadude e tolno ɗo fewjo ngo yaranno e on sahaɗo. Geɗal ɗimmal ngal ko e tuugade e doole godanoɗe ɗe gollanade follo joni joni so sarɗiji mum gardi. Ma tawni beesuji jeyaɗi e goomu gardigu ngu fof ko nde feere gonanno. ɓuri ɗum boom sibu juume bonde ɗe fof e heewde sirru o fof e saktede e cili kewɗi gila e juko hitande 1997 lebbi ɗiɗi ko adi nangɗe ɗe haɗani ko nde feere suɓa ko ɗum tagi doole ɗe fof ko hen battano golle ɗe fof gollira ko e fandare wotere libde laamu ngu ko ɓuri yawde. Ni woni follo ngo laja e jamma 22 lewru yarkoma hitande 1997 nangle ɗe puɗɗi e beetawe 22 lewru yarkoma hitande 1997 waktuji seeɗa ko adi ciinugol mum. Fewjuɓe follo koninkoɓe ɓaleɓe ngo 22 lewru octobre hitande 1997 addi haala kewka ngo jibini namde kewde ma en gartu e hen tati kewɗe artude e haala kandude e wattede haqqille. Kono ɗum wonoyta so Allah jaɓi ko e lefol men tataɓol garawol salli ala Muhammad.